tagane lam bungis mo ara do da bitemo noddemo inno mo lanko ligne inne mo fatu ngelo no ari wadu gol direct noddane lam bungis so hande na yenni siminata mo hande ko bungis so noddane lam bungis noddemo inne yo aru hay so natural fo kontu ardu kontu makko miyamo parce ko fi makko addi lanko facebook do an kwati konta o mi weltike mo ja parce que hebugol hakkil c'est très bon ko dum do woni hakkil bungi simbe be yenni ma hanki wo buy parce que wana alpha konde woni problème makko problème ma don ko mené ma dum mi gentike video ma c'est vrai ko gonga la tu n'as rien dit du mal me pullo futa ida wolo gonga pullo futa ida gaino pullo futa ko feno wo yidi mo duncha ta mo gaina ta mo walla ta ko dum pullo futa yidi bungi sawadi actually la mo fenanta mo parce que ona ne na goto ma soka na ben goto ma ona si toma pros ko si toma e hala mo haldu da wolo wota soka c'est vrai c'est ko tayno ko fami ma on soka no yaltuda wol dainar ko nene goto mama ko tira ben goto ma cousin joma yaltuda hal arundo minen a se parce que ko sido makko ko proche joma ko esa sa la solution ay ko ko wadda la si fo wa no non pullo futa hetto to no joni me pullo ida gaino pullo ida wolo gonga pullo ko feno wo yidi pullo ko fenano wo dun yidi pullo ko dayno wo dum yidi andi ko gonga ma den habi me anti gi sa yori ga mi gite ke do au fond du cœur ba andi ko am min da pitilan ta piti men parce que na ene ukundire ha hande ari mi ata kali ma ha hande mi ata kali ma obema ko ko ata ku da mo be am be ha kadi ku min tu ngata ku no da ata ku da lan ha tertotono mi yawda ha hewtu da mo be am be men yewti mawbe mabbe do so côté taw min lan torima tori mawbe mabbe yafie de be yafo ko men feddi ko hakkunde jambe ko min fatu yele ani min mi darte kenen den nandi sonji seeda parce que den nandi sonji buy den nandi yurme gol den nandi fetere halane tu memi mi changer non halane tu ron kada itudo gonga ko yalta wada memi mi changer ko entourage bon do no watta dum sa wonni e himbe nyolbe be bonnete dandi ko tigara bonde wotere bonni wonde den ko wundu ko fop sa maddi ke mo e bus a wat maddi ke wotere bonde a tuttay de fop donc si bon do woni takoma bonne ya la affaire mi alhamdullilah rabbil alamin mi sedi e bus joni. Je sais ce que je veux dans ma vie. Pullo ida yoto gonga yuda wallomo. Pullo ko edi ko fenano. Ko min fatnye le min ni bungis. I need en habi savre. Me ko anda piti me. Ko an hewti mo bi amem be. Hewtu da be kadi. Ha? Tay ma men kadi me yotto. Andi wade de Musa ko yotte ndem bu Musa. Et puis mi mo wadi lande la yotto mi wada won fi yo fetitu kono mo be mabe yo be yafo en mo be mabe me min mi wi yo be yafa no men fetti ko hakkunde amen anka di ko wadi ko fetti ko hakkunde men me wadi mo be mabe ko mettuma mo kala no wayo hore mo mo kala no wadi mo do goddo do awadi mo be amben awadi mo be bari ben mo de wadin diri mo be mingon do mon côté je l'entourie a fait me meni di nakin gol go facebook do mi hola ta go fo no andi dum donc me mi hola ta dum me mi hola li go do hulbinal lan ko facebook do fo no andi dum kono bunge sanki ko alna kon ko gonga wolda haali innu da ko
Yenni salwa mimi yenna selwa ko gonga mi halani salwa salwa no andi lanko andama salwa no andi lanko andawa pego andu bebe kadi nonno andi mim babe ngano tawa e sinchu gol coordination hali pula bengam be tawa salwa no andi do salwa e selu dalen ardi ko babe ngan high school abi temedere donc min salwa mi consideramo president coordination fion non taw president coordination mimi do andino dum joinirano joinirteno ko diwe den fuuta tati tumbondirta de mari representant si himbe awoni representant fuuta sai bi be fuuta no haba amoko ba hay na dua hay sa wola na ka fimu hala yarada andi salwa no andi baban ha jodi fuuti hari be wadi ni kanko selu modi ni minni on salwa e selu be ardi ko amen ay skola bi temedere donc si gere toso kun woni ha woni gerewi ye ha hewtiniri problem woni mawbe mawbe ay nama ko rezo sosio minni min kadi luttata hatta tay mawbe ambe mawbe selu be yannet ye ha me yenni mawbe selu be me yennidiri himbe makko yenni me me yottike mawbe makko be nge kanko selu ko tawde salwa wonali wadali role makon wonali mawdo mako ba ko duwa wonde do min salwa mo mede ngande ngiri moja min salwa ko kena hay min natam kena e salwa na gore benga baban hekki salwa hekka photo baban ko 96 ans fekkinere be hekki salwa hekka photo e coordination hali pular ko diwe den tati jodoto yewta fotta be latta goto be lammina timbi e timbo e labe si bendo hawto niri be lammina goto salwa lammini hore mu nafuta lammini mo ko do wadi min min na o president coordination Allah hilno papa sai ku ya ya president coordination fe yimbe be duubi jeluube don ado be wonna do wonno don ngon ko baba RBB rugi bari fe ino alna ilna mo yafo ben makko alfa jo niger ko be wonno president coordination vota papa salwa bay dun don lanni papa sal papa sai ku yaya woni president coordination si be fe ini bay be fe ini ko 2 jours 3e jour salwa wadi hore mum president coordination parce que mo mari mbudi wana on coordination futa meriti futa ko coordination modo musidal maudo yurmetedo maudo wowlowo gonga maudo yidulo bibbe leedi ndi fop ko on do wa de president coordination ko yo yewte kadi fotte wana yar joddina hore ma inna alamike fira mari mbudi himbe benginna ko adu minna o president coordination mi mi yanali salwa ko gonga mi hali o wonali donc wadali problème eh bungi so jallo ela merci mi weltike aha voilà merci bungi ala tara ko compte marana fo kon passé andi compte jidin ko wetche buri dudu de ko facebook ko donc min ko dum wadi min mi yenna ala gi salwa ko gonga mi wowli kono andi yimbe be be yida wolo gonga tentini enen pullo futa hanki be yenni ma bungis wonno be yengirma parce que a hali gonga be yida e handele be wonbe hoccade fena do eh ku waren dun do waren dun no ko fena ne be jokki fena ne fus min ko mi way ko be wawata dun ko gonga ma bungis mi do jokkile Allah no suti ko mi woni wadde kon min mi darata no Hayet yang hanki tigi nyalor mas te regarde. Te radi hanki vraiment hari tu te bien na bien. Dawa di robun la ba kun dawa di mes di la ba di min daruma min ni way min ni le joli. Min e pay koy koy. Mi eti be be en jodi min no e bungis o bungis bona o anyana. Min ni bungis no a min hore ne mo ya ko entourage am en boni. Anana e kappe no kankan tun hoccoro da e sako andas be okka andas be yeye minni bungis himbe be woni be wondi ben yidaamo ko haaju mabbe be jokke makko si a wondi no nge moyidaama nyande intérêt makko lanne juude ma o change a fami bungis ko halda ko hanki tu sila moja
Emi andi kadi amari bernde mo yonde paske wana si to ma hit pu do nanga ko si be ma halu be pula ko ben min ko hambo mi anyi ko mo mi welde mum mi habi welde en andi diren habalan mi fala ta ke fima ko mo mi anda si habila ko paske anda la nyande an dala la ngande ha batala ko halu da kon fappu bungis hanki mi weltani ke ma ko ajul o ka dimo billahi paske wana biddo mana biddo nene goto mana nege goto mananga ko juldo tum watta ko ko wadda lan holi kadis ko sapu siko siddo ma tigi har ko nene goto mananga no a wola tano no la ngandi me hadun do kadi holli lan ko vraiment que tu as un cœur hila mari bernde moddunde da mari bernde labunde hida yidi gonga hida wonani gonga da yidi yo buttu wadu ko leedi am aronkile ko gonga mabe do tawtuma bungi saibi be himbe sai ko kon wadde do fop himbe linde yalte wade dum wattitire dum ko paske ha jon wana mo mabbe tigi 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 hewta sinena goto mabbe me mama baba goto mabbe me mama biddo mabbe ma biddo siddo mabbe suudu mabbe me mama ben nata yalte e wombe darade do inna komba kontuni porto parta wola foro paranno nene mabbe ala e sare konakire ko tampingol himbe wonde benga a hali kadi hala ko gonga bungis so so be wombe ben rpg mo mabbe meme taake wi dandi non fi on non paske be mabbe ben nokki be dole bungis hande mena meden ko rpg ko men fulbe don andi menen fay fulbe wambe ben ko RPG hebde dole wo ko minge ngelo e fayda men ari ton ko dum hokki wonnobe tombe dole paske haribe consideraka buima mabbe no ton consideraka be ala dole be andi himbe mabbe ben falaka be donc ba himbe mabbe ben falaka be min do si be andi himbe am ben falaka la si mi wawli mo be yi ko himbe am ben kon yenni la yekiti la yenni mawbe an affiche bibbe an affiche lan affiche biro ngala ko be wadali asiku dare be andi ko importance ada be hajaka donc ko simi do fala mi wona simi falaka be am ben falaka lan ayata so so jondaru madik sans frontiere himo ko IFDG ko hombo yi maninka jono yalti yenni nene madik yenni baba madik yenni mawbe madik yenni yekiti yenni no me yennira wasta on fi bay mo souteni selu dalen be watta do parce que kambe be andi ko politique ni et puis si legal tutama si legal tutama ko chaldi chaldi ngal wadata kuma kala yara hay legga tutatenga ngal le yayi da yere de le ko goto me yengal wada chaldi chalol kala yara fere fi on ko fi dum non ko hollugol exemple mo kala ko no libre yawgol ko fala e wonugol wadugol ko fala bungisim ferantama awadi video anebi wadde video me awadi video responsable min joteta mi won min har ko mi fan ma number 1 min har sa fuddi ke live ko mi jokki won mi akita mi ndarama mi yewtida debbo maninka jono Australia do mi do enna mo sister nyande hebuno da problem o noddi lan Boubacar jagite wona e sede am mi noddi mo tay mo fala numero ma min amini mi mi ndara e mogoy kono mi ala contacte makko mi noddi Boubacar parce que on debbo hala ni elle est la présidente des femmes en ben Australie o inni mo fala ma wadande promotion soutenance que tu as trop souffert Boubacar jagite ni la har mo jogi numéro ma mail il n'a plus ton numéro même mi marata hen même à la place hen ko bernde am mi do nyaadi ko defo mo an onno kono mi bona mi do andi an kadi a bona a anyana ko entourage ñolbe marno da yo Allah sende mabbe kala wonano ma ko bonnanta ma bonnanama yo Allah sende ben tigi kala watto ma e ligne walla ma yo Allah bannu ben takkoma ko dum parce que tigare wotere ko dem bonni tigaje ditti dum min mi weltike si fo no wawno abungis pullo futo hettay joni lawol
bongis mi watti yaltingol himɓe ari mi arali RPG min mi yiɗa goɗɗo soke kono akiri ari ko escadron ji tati wodi saare hamdallah e matam escadron on hamdallah men woɗɗa ɗon soƴƴari maɓɓe ndin koko amen e wayno ɓen wonnoɓe ɗon fo agent wonnoɗo sergent adjudant hari ɓe ala hay leutenant ko seeɗaɓe hande ɓenɓe fop maɓɓe ko kamɓe woni commandant escadron ji ɗin ɗi fo majji min ɓe yiyan mi boobo ɓen an okkori ɓe faggiɓe ɓe fop maɓɓe ñamete à l'époque donc kala probléme ko yani affaire gendarmerie si min fatu mi yeyi siko probléme mi intervenu ɓe hakkita yon tigui parce que na argollan RPG andidiri min kamɓe ɓe andi ɗum ndeyande mi yeyi mi libéri himɓe kono ɗa andi bongis no metti fi no satti ko yiɗoɗa tagaɗo o ko yiɗoɗamo ko wawɗa ko ƴakkugol haɗata maɗɗinamo kono fiyo ɓen noon ɗum noon a wawata ko kanko ɓennanta hoore makko ko foti si a wallude himɓe a yirgui ɓawo maɓɓe gon yoɓe yirgu rendu a wawata intervenir ñande o ñande fi hunde wotere ɓeɗo accuteɓe ya nangue he min si pullo e maninka darnama ko pullo mi ƴettata si pullo e sosojo darnama ko pullo mi ƴettata si pullo e forestier darnama ko pullo mi ƴettata si pullo e wondo wosi darnama ko pullo fuuta mi ƴettata kono si sellu e alpha konde darnama ko alpha konde mi ƴettata hino noon ko wodi ko mi yiɗi sellu mi yiɗani sellu mi yangani ke sellu kono tagaɗo wo tagaɗo dimo ɓi rimɓe yiɗa dendugula mo yiɗima yiɗumo mo yangani ke ma yanganomo mo andima andumo teddinima teddinmo ɓen a walike ma yonni men o wata yaade bimbine ñande goreɓe baba mayi o yeehi ha a 7 kilométre ko amen o hewtali alpha ko min yennimo min yekkiti min waɗi fo o immi o ari mi yelti mi noddi sellu mi haalanimo ko yenniɗolan a biyennote minni mo waɗi ko accaynoɗa wani biyennote andi min bongi say sa waranilan sa jeejilan mi jaɓay ko woni mi jaɓata ko keranede sa waɗali ɗum non a wawatalan nono goto wawantalan ɗum keranalan ma imposanala ma inna ko bemi waɗa ɗum ɗo non kono sayni mi jeejima fi e fatu an kadi fi allah billahi wallahi tallahi ko tension am monti o ko monti mi accat selludal e ɗo e wonni men muñanamo naade ɗum o waɗi e kadi adnan fo yi ko feƴƴi kon e hoore amen ko facebook ɓe ɓurti tiɗinde gere ɗen ɓe yennimoɓe amen ɓen ɓe yekkiti ɓe yenni men mi tawi ko bemi yetto pullo heeɓi doole o si pullo sembinimo kono ɗa andi noon pullo sembinta pullo ɗimmo mum pullo yiɗa pullo ɗimmo mum pullo nafata pullo ɗimmo mum pullo koko pullo ɗimmo mum wullata soñjo tampawru wonta wo ko ɗum ɗon ɗo hande ndaaru hanki ɓay a wowli gonga buydari ke yennimo par ce que probléme maɓɓe wona alpha konde probléme maɓɓe on ko mene e hande le min komi woni ɗo a wowli ko gonga laamu ko allah hokkata hunde ko allah hande ko min janggo no wawi hara ko an bungis faɗɗi janggo goɗɗo sangeay kono ɓayi a wowli gonga kan ari woduɓe yennugol ma hande le bungis gonga ma ko min e ɓe wonɓe faminde no yeeɗi pullo ɗo wonɓe hekkude ɓeppale ɗo waɗe ɗum ɗo fulɓe ɓen min e maɓɓe hande ko min si ɗo nafa e pullo par ce que ɓen wonɓe ɗon ko min yaata yaltinaɓe ma min wowlata wonta ɗo saabu en tout cas min on ɗo miɗo wawi wowlude saabu heeɓo wanna kamɓe darotoɓe hekka fena yenna wowla waɗe ɗum waɗe ɗum gara ko fenade allah marade buy ardiɗo facebook souteni selluɗo wona giggol goy ko mone ma an bungis ndarugol si liɓete woni a ɓay bungis no IFDG enen kadi ma en IFDG hay goto onno toon min tigui miɗo tawano e yewtirgol won tigui minni wuy o wonɗo darade hande hekka ɗum simba ñiltotoon wonku darade hekka ɗo mo andi ko yaari RPG onno IFDG ko mone fima an e mone fi himɓe buy mo andi kanko mo andi simi nanimo haala harala woni dessus par ce que min e makko meɗen andi ɓen andidirino min yewti e ñalade hande sa nani mo wonna tuuta ñamita ko kanko ɓurɗo mo tuuta ñamita ala min
mi weldata e goddo mi haba wontiki lutti si anga habila non non mi jabisa habila kono mimmi iwrata e sengo am mi haba wontiki e si alla jabi minani ko alda ko meden jokki kadi no men jokka e kadi ala andi na men ami on n'est pas ami donc hara e bungis le plus important mo be ma be ber ko fetti kon toro innu be men tori ke be yaafu ber ko fetti kon mi tori ke mo be ma ben kala ko men wadi be sarti e ma be yaafe